Caggal noon ko Samba jogii galle o. Minnene, inchallahu rabbi, kala nde njaltumi, dañi ko koccindimi, ma mi addu, mi watta e ko jogii ko. So Allah jaɓi, inchallah. An ko ni tan mbaɗa, haala ɓola tan. Haala tan ngaddanta kam. Ala woni afam. Ala foti wallude mi. Ala foti yurmade mi. Ala addana tan haala jamma e ñalawma. Min mi tampe haala he kecce ɗe. Sa yehi Ndar, toppano mami kalis ɗo. Aujourd'hui, j'ai doublé la somme. Toi uniquement. Ala ni mi wima. Ko an tan e nenam jogii. Ɗum ko goonga. Onon so ɓernde mon ɓuuɓi, min ɓernam ɓuuɓi. Onon jogii, onon dañmi. Comme toujours. Onon liggantomi. Kon ɗon juhon kay aɗa anndi, kon juhon kay aɗa anndi fota waɗde fota wuppude. Wallahi. Kon ɗon juhon. A ñamminta yimɓe ha pari kadi gontana ɗumen mbabba kadi. Omo no wuli. Pas normal. Jooni noon. Moni fof am place mum dal. Nde mbirtuɗon hay damal galle to ni, fof no foti fitteede. Foti fittude ha boowal. Debbo salte, fittata ko nder galle, fittata damal galle. Damal galle fittete. Ko 10 ans mboɗo yaade ma. Woddoyde. An kala ko jiɗɗa, e kala ko miijiɗa, e kala tan ko ngannduɗaa aɗa miijiima tan, min ko ɗum mbaɗanmi. Eyi, nden Allah jaarama, on jaarama. Wona réunion o gasi, han. Moƴƴi mi ɓenna nder. Samba Abidjan mo Youssou Ndour yimata, wona min. Ko an woni Samba Abidjan? Yiɗum kay aduna fof ne anndi ɗum. Samba joom jawdi mo ɓe kalanno, wona min. Ko an. Goɗɗo ala, ko an gooto.